a lot of, they were selling them food that day. Wow, there's just some wheat. We are waiting now. Some these wheat. A deux sang et un foot à des 133. Carré en fadantre jama on do pour 5 minutes. Ka 5 minutes j'y d'une team yo, j'y a remilandi ke on do. Ando non me allow y de commentaire j'y d'une pour x raison me allow y de commentaire j'y d'une feu. Anda kon do wali. Allow y de commentaire j'y modon di mi yida yon le yu de commentaire j'y d'une me anda kon do nge yu to de kon. Kon me allow di yide. Anda kon do wadi o live do are yawne ber koi koi nani. Bay nganda kon do be epani nge o live do paske tirnir on do no. Ya un petit problème on do der do be commentaire apparaîtront ici mais ala yide di. Ay midu yidu no reactiver les questions réponses. No, this is not good. Pourquoi commenter giding ala yal today? Ala yide commenter di modon din. Peut-être midaru joni awon jetira ka telephone do. Para simra way di yide. Trois cent trente-trois mido yide peut-être ko njelo woni andaru de live on kono. Kondo won dong yewtu de dum ala yide. Ibrahim Abba 370 dum dum do reni 398 e 5 minutes kono finalement e bay 5 secondes avant les 5 minutes 409 katimi 500 wo idem fouta de do la Côte d'Ivoire passe et là c'est bon koto bobo fula bari ok bobo fula ini c'est bon fandaji nane ko min no kon ko bambaji alors ko fandaji be wiete ben kon modi top Suleiman Taka Diallo Sadio So 433 Kader 435 sa kité mo ya no timmi 500 on fuddo ne live on ngebi combien de minutes déjà 3 minutes 31 déjà 455 personnes sendite yewtere nden sa kité onato do mo kala inde mo yettori mudum andine dimobe modon be wonde may kupuno nanen datum fi artugol tinna 477 monsieur Tola votre combat portera de fruits inshallah ça porte déjà fruits l'indéfatigable grand frère Tola nous guinéens conscients sont très ok message di ngi jawdi tinna 492 aoud billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim arayno min nirno ngi de wadde o live meden do mo tawata tipu de koko hediti den ko be musibe mede yewti do mi falara yiltita de yewtere mabbe nden do mi andina ko ni sey kuture kadi dolir noy sey kuture famina no jama on wonde ma bonno don ko wondo ka kaso e on wondo ka berde ma on dogu do ko be do wadi bonno mi fala non ye wadu ka hakkile meden enen fou guiné no be bandirabe mede yewtire audio mo sakitu don de balde do mayde den hina yaltu gongol wadinde mayde den woni wonden ka suudu woni wonden ka yasi de arande tawayen jonnon ko du wadi side yiltitaade do e suratu ali imran o suratu ali imran no mi wiri non tawdo o wiete do do imran ko buri jolde kon ko annabaajo alla non jonnon si yama ali imran wa wasi awi bani israeel Ali Ibran ko bentaw be ben fou ko gedal be on wietedo Imran ngol chorte wallo ci pagol magol en yewti ingol yewti fi piji tati wonande bentaw be ben arebe si vali wa live mo yewtu de nanenda sengo arano ngong fuddo de chorte wongol ko ndey yewtere fejjunde hakkunde ben annas annasaran ko be ko duwoni kan dina wonano ka dino rede
ado kanko neladume be Muhammad sallallahu alaihi wasallam onelede anditen non ado makko hari defte tipike tawre tare den e hore annabi Musa lingirare den e kanyum annabi Isa jonnum edo fu ko yewtere wotere nembe woni yewtude noddu gongol fi woti dingol fi Allah bedo fu kanyum kadi e saayiji mabbe din kala jokkunodo be ko gomdindo wiete kala salinodo be ko kefero noddete no jonnum sen ari e on sakkitido on adonelado mede Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko annabi Isa tawdo on o yewti fi on annabaajo aroyo wo yebaawo makko wiyeteedo Ahmad jonnum argol makko kanko nelado sallallahu alaihi wasallam o ardi e de alquranare do ko makka dum wadi o noddi musibe makko ben tawno ben ka saare makko don hari sanamuji no takko ndu suudu Allah ndo tawata ko mama soro mabbe wonno ko darni do ko dum woni annabi Ibrahim o annabi Ibrahim do o woni kanko kadi baba be annababe do dido annabi Isma'ila e annabi Isa ko e bedo non dido yeyi funti be dido be mi woni sakkitade yewta gollon do fi mudum annabi Isa ko funtudo e be tawbe ben ko gedalbe annabi Isma'il non Isaga mo tawata on non jibini annabi Yaquba e non ha hewto mo kanko tawdo ndo ala baba kanko ko nene tum o mari jonnon o nene makko do ko dambira ko dembe ngure be tawbe ben ko iwi ko e be jif be ben do nelado mede Muhammad sallallahu alaihi wasallam bay o nelama fi makko feñi musibe makko ben raimo kono be radorimo be ebbi baga golmo be ebbi war golmo Allah humpitimo dum do o yalti jonnon e wi o live mo on den e wadde hande do ko ndaddu gol yewtere de wado eten jango den do yen aru e deuxième partie e troisième partie gol chorte wol wiete gol do Ali Imran mi fala do taw ye labbi partiji didi wona de yewtede hande do jama on fi ala jisellu no mi wiri non hande mi jabota ko wona di wowlede hore an mi andina on non himeden e phase experimental fondo do capaci amen on do woni dum ido ngandi ya daran men partage ta yewtere goddo do wadande nokku go ko ko mimmi yewti ma ko yewta e platform ji amen men addata do ko buri kon kanyun kadi kala ko men addi do ko buri kon ko fepponiri e ko yimbe yidinan gol burbe ben jonnon imeden e phase go mo men hollata on kadi l'autre son de cloche c'est-à-dire son nani no buy wo wadi nani edidin joni nane goddi go kesi di tawata o wo wano nanode yi on non ka commentaire ji ko ndu yimbe ben arata yewota leedon dum do himeden e mu fewndo do mi fawta do non ben tawbe ben ino fala yo men accu dum do ma wata dum wadu ka page do mi yewtira be teddungal mi yewtira be hakkil Allah e tere meden den do fap imo wadi piji din kala didi sina godum o wadi kine didi e tawata o reni taw lebi min no yaltude majje ga o wadi gite didi o wadi noppi didi ono wadi hunduko woto fi honnu o wadi ndu nowru men nyamuro do fi en nanu konko mojjani nanen konko welata en nanen konko tawata eden tanjini na fay en o wadi kan ndu nowru nanuro do fi en nanu konko bonani en nanen konko welata en nanen konko nanditi e mudun don e ndu nanuro do o wadani en kadi gite didi fi e yu konko welata en yen konko metata en yen konko dagani en yen kadi konko daganaki kono wadani en kara ho woto fi yo taw konko yewte ten kon taw dayer ko yo wonu moyen ko wonden nande ko dimmel mudum kadi o wadani en dengal gotal gal tawata ko gal do wadi hunduko ko hunduko fi kala ko yewtu do ye taw ko kongol gotol daringol sitay non ha ka feundi hande do ko ko fala den kon tu wonden nande ma ko goto on ko woni yewde kon tu woni nanude kono wawirten sendindirde gonga on e fenande on.
Kono wawirten andude ka onyi den dong e ka onya den dong. E enen kadi ko honno wawirten yettitirde. Kon fala yetade do jama on. Satta e mungoy metta yon. Halaji buy kadi wolte horyan. O sodama mo wondi e bedo mo wondi e bedo. C'est pas un problème. Ko du wadi si mengolli on do mo mi wadi duno e mun live. Motawa tawa yewti me wacci mi di buy how in hayo invite lan konno o wono e hore am mois d'octobre fe ino do timmal tawa hitande pour x raison e gandal ami wada onde duude odo o yeyi e commentaire yewtere de mi wadi ay nebali o hari o inni mi ko mi feno o e mayre mi yetno ke onno nda nyande wi e de feno o na problem ko yewgol hatta wde e nem fenande don ko du wono woni problem wari minka mi feundi hande do mi considera wi e de fenowo ko merit go kanyun kadi non sabu anna babe wi ama ko fenobe wi ama ko ndurebe wi ama ko torotobe piji din fopo wala mai hore bedo si bedo no wala ma din do ko minkun giya kun alla toso kun do mettata dun ko tawata anna babe alla burbe towde tawabe ulul azmi yewta ma sifa dun do min dum metta mi do mettata la kono juhaylan no yotaw ko mo mi sikkuno hanki mi do wallindirde mudum fiye waaw yaltude de ngakke do yotaw ko o do wontirta ka bawan yetta labi cukkami dun do wulbi naylan hawnaylan yonon e wi'i de ngartude yewtere meden den par rapport e ko woni arde kon de balde wonde arde do ko tawata mi yewtay kon ko welata on no mi wiri non fuddo den taw konko welata on non labbingol ka wobbe woni e wiide wonde ma nelaado meede Muhammad sallallahu alaihi wasallam de tawno hande kadi fi mabbe on fuddi ke sattude heferbe ben faalama yande mabbe be doguno c'est vrai nelaado meede Muhammad sallallahu alaihi wasallam tawno ko yo feru kon nelaado sallallahu alaihi wasallam do e ferde taw kippirno no kure nen don ha oka or don fi yo yaltu yeta kadi ko honno woni e yaltirde go onelaado meden kat sallallahu alaihi wasallam do yaltugol makko makka o yaali o jodi nokku go jodi o fallindiri sokeje makko den goy from day one nyande o hewtuno madina o fuddi taw golle der den sare madina don ko bembe madina don taw dayar wori ko nelani mo wonde ma aro menen baytun aso njike aro men wallete donc nelado ko ballal yawno dakugol ko dole kadi wonno ko jettoyno cede mudum hitande dimmere den hikkunonde don den nelado waduno konko inete kon offensive fi hettugol jawle accanode bawode famotiren kum parti undo parce que wobbe wombe wadde nafiganka ko har andayno wadde nafiganka ko kay yewtere mudum e kambajuji mudum hino fallude en do ronka wolude ko fecci kon tigi tigi mi fillito mi nyoggino dogu gongol si a andi wobbe faalama ma wadande bone yawgol dabbo ya dole hino tawa e strategy dina kan kono yawgol ma jodo fallindira juude habbo wonde ma ballangal iway ka kammu alla ko wadanta en ko ko en wawata kon kon ko wawden kon fo ko inni ko ene wadanta hore mede donc do mi fala en famotir dun don wonde manelaado yaano madina habbi ballal nokugo yawno madina don crei ballangal madina don entre autres baybe hewti be prepare terrain on yo wobbe go kadi artawbe don ko ontuma wi amu hajirin e ansar ko sabu non konko be hewti don be hebi jaahu be yida be werna wobbe jetta be nguli mum okka be jonna ciudi mum yei non ha hasi di wadi e berde wobbe go tawnobe hanki ngari ko be kohobe hanki ngari ko be hittube hanki ngari ko be njulabe be ala sendude goto njulaye gangal goddo go non konki ranjo ari hande kari no jabudube dun do seitan e so wonsini bedo nafikan ka ko fuddi e berde bedo donc hasi di ndi hikko idon hondum oneddo ardo do himo yida buitautimo wobbe go sabu ko tay kombe wawata imminde hore makko konko tawata jabetake be wowli ka hunduko wonde mabbe yidimo be tawti burbe dudude ben ka yidugol mo
alors ke kaberde mabbe hibe anyimo ko be ganyo makko balebe dum do kadi mi fala yo labange moja nafi ganka ko ko honno fuddori ko gibi donon yawteten fi ngun jikku nafi gungo wondo den e mudu ngande do o precision do himo nafa en paske awola didi e tati tum be wawla kambe kadi goddum go ko tawata eno arde danni na de yotere ande fokkintinda wade hande kadi ande yotere ma do ngarande nan ne take fiw hakkile yimbe ben uddano taska gongol ndara kon ko tawata kon sitayi ko golla wol do jettuda jettay gol ha gol landoya naya jettu fuddo de magol on ya hayno ku daroda ko gonga adoga ya dabbo gol dole kono ko gonga sa hewti den dole don no de heburi ko yayimo kadi yilti to da holla dole maada de mi yawta inde goto ko mi yewti ko mi labbini do mari kadi hakkil ko moni yewde ko e wi non joni sengo dimmo gon non joni ka tawata do be do be aribe tawi o nelado do yugol mabbe wonde ma o do fuddike hebude popularite yimbe fuddike yaltude ga dina mabbe yaha tawa mo kanko gomdinamo be ni yobe arbe wada negotiation be yewti da e makko yugol o hebi dole no de dole makko do danninirte ko do wadi si Allah fuddori yewtere nen yugol alif lam mim kala ka yudon Allah wadi de kalfe do de tawata enen ka firore meden en inna en anda Allah no andi kono en gomdini ande kanyum badi Israila en tawno ben kanyum tawre tare den ino tippina e mabbe linji laare den no tippina no e mabbe hibe marno ngal gandal andugo lettre ji din ko wondon di kok di feppodiri e mun ka sengo formulji si undo e dun do hikkondiri ko ndu woni code jonna don do mo tawata sa hawtindiri din do ko message wonda e hebude kambe haribe andono dun do kala kadi do kadi ari hewti ko hikkata dun ko tabintingol goddun ko tawata ko argo labbinana on taw do no jibi dun do ko fuddode ne na dun do buri interesu den kono no moddi ka fami wondema ko do fuddora jonnon Allah yewti kon ko tawata ko kahitande jene be regew nelado filono ibi makka en andi don ko be wadi buri duubi jeetati ka yasi ton fi kala be ari be hebi no gal pol gal gal be hebi da be arali be joodi do wiugo gol gal hebi ke toujours be andi dole mabbe den kadi woni da ko dem be conservi hande kadi non joni de yawde non joni e de yewtere de tawata fi no yo gal pol gal do hebo habe da ara inna no negosiide esti kana nelado na wombe arde inna no wadi dude nelado gere on ko hoddun non taw fejjuno do non kadi en fuddoray lannitode den e di deri do tokkidiren dum e koko mi yewti on nane da o dari do no yewtude o fure fela mo wonde ma si tawno o yaltano dum do hebatano mo kasulatu ali imran kon dum Allah on dali yahen e derol chapande derol chapande jeta pongol en fuddo do ka chapande jeego e jeego aren ha ka chapande jeego e jeetati kono no mi wiri non mi do fuddade leegi ko feppondiri taw e beedo ko yewti kon si aro en non ka fuddode ko hundum ontuma kadi julbe ben waduno ha ella on wadi kon non non Allah andintin be ko fejjuno kon sakite mo ya yewterne mi jeeji on baada uzbillahi minash shaitani rajim Allah on o dali ka chorte woldon mo yewtude en do fi kon ko tawata hino waɗede e nder berde ben tawbe hino woni e konko laabi hino woni e konko feewi hino woni e konko tawata kon ko kambe woni e gonga on goddo non ko arata don hande kadi so won sina on don famina na mo na kanko woni e gonga on ko oda wondi e gonga on Allahu dali wa yumahisallahu alladina amanu wa yamhaqal kafirin am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin dun do taw damble fuda gongol Allah ino andinde en wonde ma ene en siku en nata e aljanna motawata on on aljanna en hebiraimo no weliri fi ene en siku o aduna do wonde ma en hendo to piji din fore de server e plateau mo tawata ko taplo ko plateau mo tawata piji din fo no timmani en mum alla no landa den do taw yen yuta o pri o aljanna do yo no waden do pozo anden de mo yewta en fi o aljanna
ko aljanna lahara on woni en sappinde kono mo hollude en taw golle wadoje den aduna do fi on aljanna lahara do yo hebo o yewti en ono fi kon ko wiete kon gal munyal ande non munyal ko didi no Cheikh Abdul Qadir Jomfo Makiri non ko munya gongol e hore sattene de woni hebude den si goddum wadi ma anda ko ko hebuma do Allah hoddiri hari hebete anda kanyun kadi ko gomdinal maada ngal wawata wadde munyoda e dun do ha fejjoya go e ngal munyal ngal tawata jonnon e hore ka bonnoda kon heba non an kadi occasion yotta gol ko ko wadada do kon wana hara yotta ki paske ayi Allah ino wawma yotta na de buri dun do ngol dero do fi yo mi nyoggi ko buri interest den do kon e yotere den fu ko ka Allah won dali don wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul fewndo tay gere on wadi ya inna ande kadi wobbe yewnike nelado wara magoy nelado wara may mudum wobbe go berde mabbe den hande kadi no laitino burti no laitude wonde ma hande kadi la bataille est perdue d'avance kon wadi simi yaltintinande nundo ko paske berde meden den no weli fi ha kadi lo anta tipiro il suffit que you blende il suffit que you goddo na dama e kaso il suffit que you dundo wadi fi e nginno hey dundo hande kadi lanni few go cipiro do hay sen eta ki fi ma go lanni ande non ari wobbe go kadi hebino sipa on preuve julbe be tawata don ko commandant on tigi bay ko nelado wonno on nonno do noddude on tuma inno don ko Allah nelimo ya non ha nana wonde ma on mo holor adon mo tawata sang on do lito wadata goddo hewtama inna ma goddo wadi on Allah won non andini be wonde ma ande Muhammad o mo ndo ngiyide do tawdo ko o woni reference mo tawata o wi ko sabu o do wonde wadirde go cipiro ko on neddo ko on nelado mo tawata wobbe go kadi nelanoma ado makko dun taw ko yon anduna e makko kanko fuddi ande non odo si o yi ha o mayi afa immata au kutila woni o wali o maya ni hore makko naunare ko woni wo ma goddo warimo si tawi on yilti tike e babbe mon don den yon andu haray on bonni fi on dun non tawata haray on bonni ko paske kala on tawdo yilti tike e hore dun don on o sonjata Allah ko Allah woni jogido victoire on na Muhammad woni jogido victoire Muhammad ko on neddo mo tawata ko wawdo wa modon Allah hikkini yeso fi on doftomo kono ko kanko woni interprete yo wondo e jonnude consigne din jogido ku pouvoir on gino ton on non na mayo dun do taw mi fala yen ando parti do mo tanum ko on du wadi simi fuddo ranimo do si tay non ono yeyi ha on inni modi vraiment dun do menen me ronki men ala tampinde hore amen ande dun sonjata Allah paske mo mari ben wawbe mo wadande gon cipiro don falayya durallah shay'a dun do wadata mo hay futi o yini kanyun kanyun non o yoba e ben tawbe men ko wombe mo e yettude o watti don non gondu wa ma kala li nafsin anta muta illa bi iznillah ande o wali don ka julirde don ka morgu julirde mo be yetti kamera on fewtine mudum ino felude mo wonde ma o yaltu ko du wadi so wara ide nge ciudi karo laadi en wela ka en tampa na inin tu woni ndi leydi do ya andu solegol wonki o do kin wama kana li nafsin la tanaki wonki anta muta deki ma yata illa bi iznillah sina e dunga ye makko kanko Allah e ore makko kanko nde tawata kitaban dun do woni woni cete dir lajal mu ahala mu tawata ko tabintinande nde tawata nde windanoma nde wata wopude donc dun do na min tola woni yewtude on dun do wawasi aw mi banaliza woni mi noddai woni jamaa yobe yaltube yaabe waro he mi yewta en woni ko yewta no aditi no be en be tawata en haka gondinal burdem be en kataka burdem be do be katano ka be buri en
ko wawbe wa meden ko den deftere de wonden gollirde ko de do deftere wonno ko tipinano e mabbe kadi donc wota felu goddo mo tawata kural hauri e makko woni o yaltu ngal hauri e makko woni ngal tawmo ka suudu andu dun do hari alla windino o do ko dennyande lejal makko hubayno dun do ko didi kadi kami fala yen famo ka principe ji dindi alla woni en e yewtude continue non joni wa man yurid thawaba antumuni wa man yurid thawaba dunya nu'tihi minha wa man yurid thawaba al-akhirah nu'tihi minha jentite yewtere meden dem bodo modja non ko du wadi mi fala be do yon hewtimbe de yewtere do be tuba modja be rutto ka alla kala kadi jogi do sifa o discours do kala wondo e wadde dun do tuba modja rutto ka alla Allah on wi'i kala on tawdo ino faala njoddi aduna din men jonnay mo di kala kadi on tawdo ino faala njoddi lahara din men jonnay mo kadi e mayri fayin non kanyun kadi men yobay ben yettube nane non e yewtino taw bawa dawa se jizillahu shakirina fe ondo taw no on non ka wi don si don faala won e wadon gere on son faala acce don o arto e kanyun kadi joni da ko fisi tay on wada gere on e son acce jonnon ko suba gongol ngurnda aduna e ngurnda lahara do kanyun kadi o wada ni la meme formule mo watno da on wasa yajzillahu shakirina alla yobay non be yetti ben o musido wondo yewde do fi cuudi karolaaji din ko alla woni ko jonni mo dun suudu karolaando bembe o yewti da kadi e mum fi mum o inni si ndiyan dan saaji ko be yalti ngutuuji mabbe din kayasi ben non kadi na fofere mabbe den ko alla wadi non na kadi wakilare o dan den alla wadir mo dum o mon suudu karolaaro dayer sana rien na voir wala kadi en fo deba mo himbe woni e wadude alla no way jatti tande o mo suudu karo dum nyande go immo bimbe o tawandu suudu makko ndu karo ndu kosama ka wiyoyte alan sarama futuro taw ndu wada mangero la même chose o wondo kadi ndu to goruda alla ka bawgal makko ka nyenjal makko no way wadde ondo nyande go kadi haray moy chateau donc baza golma e de yewtere dum inna parce que al halima on angino timmi angon alla moddike maada ala wado de goddum alla ko non o wadira nalima moddere den aduna do fi wugo la harama o moddoyi o fannal makadi aduna do fi wugo la harama do ngare o boni sema pire na voir yono piske wi den hittinde parce que ko fala de yo jama on ando moddya ina do tiwi woni taw dum do e yewtay tu woni neddo on fi yo andu gomde nangal wonki makko kin konde to mangi solete Oini wala tahinu, wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minina. Jonnon ono bebe o alhali sattu do woni do e mudun andite non dun do ka wona yewtede ko tuma ella on taw wadi dun do ella on wadi no taw kombu no woni on ella ko on sakki torten ko on dun wadi dun dun e yewtay taw on neddo mo tawata paske enen ella on wadi no. Hide on alhali mo tawata on non joni ko o parti do taw do waden yettude gollitiren si yiltito den non joni ko dun wadi wonden e o alhali do paske anditen e wi'i en fala sennindirde on taw don ko tikkere alla e lette woni e yanude e makko par rapport e on mo tawata on ko epreuve do yo alla jonnude mo ko hani hebude kon ko tawata ko dun o torimo kanko alla alla wi non wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minina wata on suno wata on tayo fi honum ande ko onon woni folo be me a in condition in kuntum mu'minina si o woni ko on gomdimbe ande do non en fopi de wiide Allah de gomdini goy do wiide do gomdini da wiide da gomdini o jodi do takko ma do kan wiide no gomdini kono ko ondo non woni gomdingol Allah gol ko ondo woni iman yen do ni voji tati itawata din ni voji tati ka firo do kanyun kadi mi yaltina na e endi didi e majjon ko tawata no yewtaado sabi wangal ko islam on wiyete do muslim on taw don ino felliti wondema alla ino woda o wotindini fi makko odo ko muslim ko dun do woni sabi wangal anati a wiyama hande kadi ko muslim nuddete da ko a jullo mu'min on non ko on tawda on hande kadi no gomdini fi alla on andi mo wodi a jabi fi makko gomdina non wondema kanyon kadi a iwtiri bawo ko ko gomdin da do
heboda konko satti heboda konko hoyi ko ando no woni mu'mino kono nivo go kanyun kadi no wodi motawata sa hebi on don a yahoye kanyun kadi nivo go motawata ko on do woni ko landada taw beyda grade maada on si da marno ballal da a hebay kadi ballal buri ngal don alla wi dun do fo ko si o woni don gomdini wonde mako alla woni jonno o pol gangal rewen kadi e din laawi di holle ngaranaadi laawi sifa didi beeda woni e yewtude wonde mako din wadata fi yo laamu beedo yano laamu beedo yanirta pespaski a junniti buli ay wal kafiruna ma a junniti bagara ma a junniti ayatal kursi kala yeti don ko di do sanzata na di do sanzata few jonno ko on di sanzata oyni in yamsaskum qarhum faqad massal qauma qarhum mithlu si tawi hande do sattende hebi on ka fewndi don do hande katawata on susata yaltude bibbe mongino ware cuudi mongino bonne dun do fof no hebude on ande hari hebi no kadi yimbe bawo modon aditino be en sifa dun do watilka ayyamu ko ni non a nyalade den no dawilwa woni ko men waylindirta de bayna nasi hore yibe ben hande si no hoyi jangoyno satti wali ya'lam Allah fi hondun non Allah woni e wadde dun do hande hoyna jango sattina hande harayno wili jango harayno metti ko fi yo Allah on andi andu alladina ben amanu gombimbe wayattakhidha o jogito o jatta minkum e modon shuhada be yanobe sahidi musito ayehi ka julede do julugol kono mi anda sa gollitiri moddande deftere de wonda jangoyde sa nati ka julede don sabu yanobe sayidi ben Allah kadi windi ko hombe woni ben yanobe sayidi na an na min na oda andi ko hombo wonata on jonnon de satene de Allah woni wadde do fu ina wodi ka woni yabbitude no wodi ka faala yaltintinde bay kanko e mo andi o wi wallahu la yuhibbu zalimina o yida non fewtoñobe ben kombe no woni ben toñobe toñi arane den taw ko de neddo on toñata hore mudum on fawagol e hore goddum go ko tawata ina Allah yowto e Allah fawoy goddum go o do o toñi hore makko toñi dimme den ko konko yiltito da dum bawo a toñude hore ma toña kadi on mo wonduda e mudum sifa ko ko senerde woni e wadden do donka andi an sa woni o gomdindo Allah awonali on toño awoni on weldido Allah on oda woni kanko ganyo Allah on motawata bay angida wonde Allah andu ko wonde ko wonde ko ngepolgal Allah dari non joni wasari au ila maghfirati min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqina fi yawmi yawnudun do on tinna fi ko duade yewde kom alladina yunfiquna fis sarai wad dharai wal kadhimina al ghayza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin walladina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullaha fastaghfiru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun dun do fo ko non mi fala nyogude e de yowtere den do ko paske mi fala en yudo ka sendindirgol dido didi hebudi en so yi toujours ka yowtere min na yeng dumo e astaghfirullah ko paske ella wadi yoroni ella wadi no ka 2021 motawata Allah sortuno en ka tawno ari dem bidi konnun hikkuno den den nyande tigi nyande on kude tawade konnu wobbe mede waduno en yawitoto nongoy ko moni yewde do ko kono ko ma hande do écarten kala kon ko tawata wiyete ko eventualité mo tawata en fala sendindirde ene ko bonnereji meden di wadude woni e juraade meden do ka ko den sattede de juldo kala hebata e mudun de tawata ko de juuti wonde sakkitoro e lannugol enen non gibi 1958 ha weti hande do ardo wo en sindina e fejjuno do ene dun do hara ko on jarrabuye mo neddo on wonata e mudum fekke o duubi chapande nay ko tawata on generalman bonnere de goddo wadi wo ko e der di duubi chapande nay do hara e Allah wurti dun do miji to ren on parti do moya ndare ngore meden ndare si tay ko di laamuji tu woni arde dola en paske di dolude ka enen tigi kadi no wodi goddon ko hannude dartude hore meden ko dun don non Allah o yewti do وإن الذين ينفقون في السراء والضراء والكاذمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين كو او مويرند نيدو اون دوا وادودي في جيدو مون
e konko moƴƴoto kadi bembe wondi e mudum be o yewti do fiibe wadobe sadaka o yewti do fiibe moƴƴotobe yimbe o yewti kanyum kadi fiibe wombe bonnude din bonnereji di tawata si tawibe wadi di be andi be bonni be yiltito to ka Allah be janto mo si be jantike mo be insinike mako Allah jabina nay be dun don o yafano be bonnereji mabbe din tawa non kadi din bonnereji mabbe be ala de yaltintinde joni non mi do metti seeda faamude go e de yewtere ande mo ne yewde do paske anta o don ida wadi ka hore maada min mi bonna kondo mi wadi min mi wala e bonnodo buri gineyen fo hino e der de leedi do soosobe no der do maninkaabe no der do foresiebe no der do fi onu laamu argu o min ko hore ango ne yanude jaba on golle important ngo rapidi nine into woni lagine c'est vrai kono fi onun ko enen tu woni e sonjaade lagine ene en darti hore meden mojja ko no wondirden e Allah ene den tottude haqqeji meden din fe Allah di jakkaji di tawata hande do be njulabe e kala mardo fere di no gollitirede no haniri Allah wadata ko moji e hore yimbe tanke be wadali ko moji e hore mabbe kambe ayewangal no wiringal non o wailata ko woni e yimbe tanke be wailali ko woni kon e wonkiji mabbe din jonno nyande o kudeta waduno ko fotoji on do yiwno de dennyande no sirkila sonnaabe meden ino arde lunno be tawbe dennyande ko ben sori be tawata be yidun do be andi jaka koko be ari be wadi do yimbe be ngino wawi be kellande hore dun do weltanobe hore dun do warin e yawita to yugol do ko sonnaajo goto dennyande de gandi ko non fejjuno dennyande den sare e inne ngo welo welo ngo tawata e den hanu no weltanade Allah ko tayen to ike mo ko niibi o wadani e dennyande dun don no en habbora ko konko wadono hikki de balde don ko dun hanuno de wadugol din cortesie ben imminobe yehi tawo mo kanko mamadi ka pale yaadi e din genaari de be arnobe tay mo untuma to yenugol mo ko dun don hanuno de wadugol ka konko fejjoino don e siege mo tawata e woluno fi mo wiude ngina dun hanuno wadede ka der siege don no mi wiri non ko mi wolta do ko wela tawo e to yalle konko watno den don ko dum feppodirno yo ngalali mo wonno den dennyande mi accidi on don e reflexion modo yo ndaru dum do moja mi rabbindino yewtere den don rerdingol en ye yilti to ko Allah tuube rutto den waden din astaghfirullah ji di tawata o yawita to do fi majji kono ka gomdinal da waden tun ko Allah wi ko ngabbo den kanko kanyun kadi ko fodi kon kono non woni ko fodi kon ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul 'amilina e wido njoddinin ko sunti ari insinike kamako yaltinali dem bonnere ndo wadi wari o tubi kamako inni Allah accanan Allah fudi inni mi accanay on tigi mi montanamo kala konko wadi e bonnereji mi wadanamo din joddi kanyun kadi o hebay din aljannaji di tawata ilay sengole majji din challudi ko dun don non woni mojjere konko tawata neddo on yobete on tawo ko won do e wadde golle mojjere do non e wi ko lahara on ti heboyta don kono fi on lahara e hewte don tawo ko aduna do tawo on tigi fuddoto yide on sansama Allah non jonno yewtude en kon dun wonata on sansama mo neddo on ti heboyta don li yaqata atarafan min alladhina kafaru aw yakbutahum aw yakbitahum fayanqalibu kha'ibina laysa laka min al-amri shay'an an aw yatuba alayhim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ghafurur rahim ya ayyuha alladhina amanu la ta'kulu ar-riba ata'afan muda'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun o parti do kanyun kadi mi do fala en jettimo modja interesan hande do eden wullirde piji bus e leydi ndin njulaabe non be yafolan do moja gido andi be wakkidi moja hibe tinni bange ka dina darnugol julirde wadugol lekkolji wadugol laptaneji wadugol date yawgol makka nabugol hajjunkebe kono sengo ka riba eske de wattani ila moja kondo woni o riba eske de wattani ila moja sengo ka riba sitay en ala riba de mi ala jutinde don yewtere den mi fala tun kanyun kadi en watta yila don moja
واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون إذ هم الطائفتان جوني نون مفالة أرغل نون جوني كفوت دودي كوندون واتسي اندو فوبي يوتا كوكو ويبي بدو كونفو جول ببن بيونو be DSC di fi jawle mabbe nen no be hettira de yo be arbe wada o ambiskad be jaba ndi jawdi ndi tawata makkan ko be ko ndi do woni gollitirde ndi tawata tanke be gollitirde di go ko mbudi mabbe kambe no tawirta non enen hande citoyen be bendo ko ko senerde woni gollitirde do kon fop ko jawle meden enen be woni kokude do be wada ko be fala ndin jawdi ndi tawata non si en geri en hettindi ko dum woni sen hettindi leydi meden en hetti hakkeji meden den ko ko jeede wonden hettude mais par décis tous si en geri en taji o pon en taji ngol ndu bundu ndu tawata ko ndudo be woni hebirde en hebay dole hore mabbe parce que chami ka be yata tombe sodde Omar Sandise be adda makka ko madina do wana rewede jonno madina si o pon do tayama hande kadi taw makiti fejjoita be songi be kambe den taw den sare de tawata ko njula be ben ko njula yagal mayre tourist mayre woni wadde de wana sare yibbe ko woni arde hajja e mayre soda din sanamuji ngol luumo wongo e fejjude makka don ko ngol luumo wa isare makka den de woni ko ne woni ko be gura e siambe relation ko be hebi den dole be hebi on jaawmo be hebi be way control de souris e mon non taw ko be yewta ta ko njabete parce que goto hay goto faaleta ke hebudude mabbe problem are wada hajjuma dawo neda hota hoti da ganyun kadi marsa adda marsandisma dawo yeya wada hajjuma dangun soda sanamuji di yado itaymu yewe ya wobbe go kanyun kadi donc on commerce mo tawata yawgol e artugol fu ko pomde ko duma ko bantara ley on ko audi hakunde ley on ko nyiri hakunde on ko audi do on ko mafe donc fou na fayno e mudum jonnon be do julbe be DSC di kambe kadi be wada yon offensive no wirden do o guerre economique mon de wadde o boycott economique mo tawata yimbe no yawiti do fi makko nena do sallallahu alaihi wasallam ko do yiwno taysimi wadi o do ko dun do wonata premier attaque mo mi wadata e hore mabbe mo tawata battina e mabbe sonjabe annata nan kam woni préparé de au troupe mom yeyranta be do yo mi geri non kani mi sonja be taw ka be woni do mi tayana be kon ko tawata ko dum do wadata be tourna dum do hari ko be ebuno kambe ko be artumbe ataka be jaba Omar Sandise do be yaha be heba kon ko be nyama be hetta de jawle mabbe mebe priva sare nden kanyun kadi kon ko tawata si sare nden priva ma dole mabbe kambe gura ishanko be wombe be makka kanyun kadi loyi kono Allah tay kanyun no mari plan mum on Allah kanyun tay no mari programme mudum on nelado e be wonduno ben min nali hare be fobbe anda ko Allah e buno kon kono si wobbe mabbe anduno konko be wonno yaade don be memmino ya don dum wonaino sabu confrontation wada hakkunde mabbe be tawno be no duduno buri be habboto no seeda be naino sayon taw hewtaali kono Allah wadi yo taw ide wonay ka hore mabbe yo be yawbe fokkitana piun sama kala on kumbe sikki ko sama kala tumbe on yaade ni kono tay Allah kanko mo andi mo ebbi hore dum do wadugol polgal dina Islam kay yo taw ko don fuddorta be ari be wadi o offensive mabbe do mo tawata o tournirali no be ebbiri non kanyun heferbe ben makka andi hande kadi be do julbe hore ko be wadi men ko fu yawre kasari amen do be dogi jonnon be desidi be ataka e men be yawoto men e hore on tere mo kambe on tuma be sikuno ko kambe woni marbe dole be beda kanyun ala dole on troupe mo tawata ko 300 e quelques personnes bayi be gomdini Allah be yebe wado e on gere mo tawata Allah okki be polgal be wawi ganyade terle 1000 personnes terle non do wanan set difficulté be non heferbe tawbe folama do be julbe yube ben tay hande kadi hebo yipolgal ka tawno be sikkano si be yeyi be hebo roe dun dum heferbe ben desidi wadai kanyun kadi reton be desidi be wadai kambe kadi match retour be desidi kambe kadi be yabi wada vengeance julbe ben kanyun woni hande kadi holi be yeyi be repio equipe jano do be wadi be koko be wadi do donc hande kadi ce n'est pas du tout difficile e yawiti murandum be memmino non o gere mo tawata ils étaient très bien préparés makko do joni ko gere on tigi be on neyade e ferbe no andi fimu kambe kadi be andi fimu
be ari be holi ko tawata kon be ganyinoke ka aranu be holi ko tawata kon nombo mabbe on be idike be holi ko tawata kon joni be hebi experience be holi ko tawata kon be wadino be la defete donc ko be andi be woni gerdude mudum be ari be hewti fokkitugol mabbe taw ne la do taw kon dum adi taw hoydugol be hoydi kafa mabbe ino heli be hoydi na'i mabbe ino hirse no wade ko tawata reno sayimbine be hoydi kanyun kadi jungo mabbe ibe wadi complet mo tawata ko complet jandi bi wadirte di gere din ibe nado jungo mabbe gonka de jandi to gol koydol gol be hoydi don be andi be fokkitan do goddum kono ko tawata hebbi be gonga taw gota o fatoto dimmel mudum kanyun kadi soldat be mabbe kanyun kadi fatoto tamun dum yeggiti kon do woni firo mudum gon kono do nelado andinaida fokkitande do ko tawata nano feirno non boy e ngal do changement ino ton fita yo be fokkiti yo gol wada o gere hari be wondi e nafi gi be wondunobe mabbe ka der sare ton no mi wiri on non tawbe no anyi ko tawata be do ari hebi jaw hebi hande kadi installike wa i joni photo be mabbe hande kadi ko tawata hanki ngi be inno kambe jeyno den no kure don hande do kambe be do be sendo da wari be no burbe marde hande valeur de be nunni be wulika hunduko wonde mako kambe mabbe wondi kono a realite be wonda e mabbe jonnon ko be do fo do a composer de o troupe ya o do wado ya o gere donc en andi sen artie context men on hande do na dudugol meden gol do wata wiide ngey den duudi den duudi en duudi si noddama do ndari section be do si dun do fop nodda be do fo wata ya de ya wado ya election ya wado ya campagne ya wado ya vote mota wata en perda e mo dun do ko holare nde tawata ko gite won yaltintinama kon ko tawata kon o fon jakanano woniri parce que na be do fo resansi na be do fo gomdini wonde masime yeyi me wada election jidi do en ala wolde taw fi wujju ko gol ko wadata kon en yewta e woni fi be do fo innube ko be militant ko be sympathisant ene wobbe ardirale parce que be yiko do ambiance buri duudirde wobbe ardirale parce que be yiko do mbudi de buri duudude wobbe ardirale parce que ko do rewbe laba be buri duudude wobbe ardirale parce que non wobbe jabirale parce que tout simplement be andi marsandise haaju mabbe no e mudum mo tawata on marsandise don ko be do woni mo yeyude madum a be addude marsandise mo be andi siko be waaw on marsandise yeye ko mata wata be afila e hore mabbe be do kono dallo fonsi hewto yi ka jettugol carte wangal nada na onno be nadanta dun do fu no hani ka taska do moja ande ngi ujuna wi yimbe do fu be dudube do eske be do fu no lampini gomdinal ko ko ne yewde logo ner tigi on troupe won do fokkitu de ya wada gere on do eske lieutenant be fu eske general be fu ko general be tawbe si hewto yi tigi tigi sofata tum be reki la gokku dun non wonde yewtede do fiyo fokkite ne laado on tuma ko jonnama ordon ko watta kon tawdon la yantiqu anil hawa o wolirta goddo nitun innahu wahyun yuha kala ko wadi ara ko wahina ko dun wadi si Allah addani mo gol koydol taw yido wonde ma kilabi makko do ino hela di dammi makko do ma di gelodi makko do ino sahimbine e kon ko yidon kon fo donc o yeta ma go cippiro do go fokkiti go tawata kanko fewji yo gere on wade ka der sare der ton wota be habbo be yaabe fotto e be nokku go tawata be prepare naaki moja yo be accu be ara taw be kaduma don kono Allah landi mo kanyun kadi yo wado goddum o yeti mo wonde ma fewji ni e be soldat si be maada do be tawbe ben wobbe be idike be yaabe yaaduno da e mum ben innuno be aja ga simen anduno yaayno ngal polgal do yara be simen yawno wobbe go ontuma ha discours on ko different bay victoire on heboy ke ontuma ko be wiuno jaka si men anduno me yaayno parce que si men yawno hay be wala na be on do jaka be warata no ke parce que si men arno me watti hore modum victoire on hayno ko acquise donc parce que victoire hebi ke si be wolde dun don si defeat on non hebi ke ko kambe kadi arata wi a ben tawbe ben hande kadi warama ma sahimbinama ma barminama menen son nana no men o yata no o gere parce que gere on a deja ko perdu d'avance onon kono wolo yaade dartoro don goddo mo tawata kanko e mo joggi finkari onon ko hayre joggi don alors que non question on na don on mo de hayre don hanno kanko heba kanko kadi finkari on mo wonda felde don imo yawi o dartori ke kanko e mo joggi den hayre makko non o dartori ke on mo finkari an honto wonno da hanno ya wallito da mo don jonna ma o leggal ma weduru so woni no gasa on dido be weduru
kanko goto mo finkaari ni eske dun do wada eno mo kono na dun do wona yewtede donc be do yewta ton ha wobbe fewji wonde ma main photo en mabbe ka battle to main photo en mabbe ka harede wado wete to waden ton gerem nafigi be go tawbe no wada ne didi siya ha gerem sabu humpita gol mabbe goddi go wontirde parce que kambe ko nombe wonay ko nde den didi nombe anday ko woni da ko be anday ko nda ko be ndara ka hendu ndu woni wobbe balancera don tay be wawli ka hundu ko mabbe ko tay be andina dum be felliti kono bay be yi fokkita ma tay joni ko honno be darata be sowonsi na jama on e yawgo ngol o wiyete don Abdullahi ibn Ubay ibn Salul taw do on ko kanko woni hore jo nafigi be ngontuma o fami ni kaka botta dofta gol nelado kanko woni yoddo ni andara nelado de wi e ndaron acce no waden o gere kaduma ga wote yalto non do alors que mo andi o fala ka ya déjà don taw o créé douton o créé o fodi ka déjà créé de division e be fokkitu be yawgal do wadugo o gere anden don kanyun kadi no tawa e din jikkuji di nafigi jo jogi créé gol douton e hakkilaji yimbe ben e fami gongol konko woni fewjude ko dun nafata alors ka réalité na dun don nafata ko dun do woni kanko ko nafata mo konko dun do woni ko wallata mo ko dun do non kanyun kadi mido andi do mari hakkilo yi joni famon ko mi fala on hollode goddigo di wobbe fewjantama be famina ko nafama on be woni mum alors ke na nafama da be woni mum ko nafama be on kambe berene konko be ma yewdero hedo relan hakkil ko moni yewde kom parce que kom yewtoita jango kom ko gbe mi woni wado de don hande kadi non mono to do mono welto to do welto kon mi yewtai ko mi yotta kon inshallah nela sallallahu alaihi wasallam taybe gayni bornade teni mabbe on be decidi wonde mabbe tumbe bornike teni on be yiltota ko donc o troupe do yeyi o colon do fokkiti yawgal fotto e hefer be piri day mabbe malgré ko tawata wobbe goyno jokkude kono berne mabbe den do lajiti yaldi yum yow kayo mi yilto sin yeyi kadi ko ondo mi wado eta fi wata mi mayu mi mayana do mere mere warammi baro be hewti nela sallallahu alaihi wasallam hewti e den nokkure nde tawata ko don innete en gon fello wiyete ngo Uhud be ndari tereng on ha gasi be positioni soldat be mabbe ben be jonni be din instruction ji ko be doa wadude di tawata e wino ka fuddode gomdi nangal munya gongol e doftagol konko wi'a kon non jori yo wado be do ko gomdi be ko do wadi si be yotiri bawo ne lado kono eske be do ko munyi be eske be do ko gofti be ko na wi'ede ko jonno bay be ari be hewti e on teren don ne lado plasi be yeti ke be ko be do wadde kon strategiquement bay kanko Allah ko woni mo yewtude kon ko dun don woni e wadude o yeti wobbe godo meden tippade ka teren do men me wadana en gere on ono woni be tawobe ben goltaynde mabbe kon be yirtado algorithme jetta dun do sikka ko moni wolde kon ko fi dun don me be tawobe ben ko wengotobe hore etage hula tawata si be huli kambe ko be wadu chamke wangal don net awra yontigi sallallahu alaihi wasallam makani be ben don yo be wonu don ko satti bili wo si men ganyori hunde wata ngi do de sime wari rama kadi hunde ko satti bili o no woni do fi on wa wonde on tawo be ben ko wombe ka bawo fi apiugol memene ela do jonni o konsin do agasi malheureusement na do woni ko be wadoita fudda ci pirongom piro ya gokundo tun ko ando don fi mudum julbe ben fuddi hebude tun hande kadi kulu jaambe fuddi hebude pol gangal tun hawju gol hebu gol gebe den e angal dofta gongol ka tawata no mi wiri on non wobbe tayno der to wonno be so won sinde ben wobbe tawbe haray ko yawiti be haaji ko wiyete kon direct be diri ko be wadi ko be arbe nato e der to tum goddo goye kontourni be don hande kadi non gere on sattoy Allah won non kon non woni dalande do o ini hammat ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala allahi falyatawakkalul mu'minun mu yewtude do non joni bay satte nde wadi hande kadi ben tawbe hari no wonduno e nelado igoriji didi wiyetebe ben ma wonno banu quraiza e banu yegitinde mabbe me antuka do ko be tawbe ben ko banu salma kanyun e banu sarwa ka ko banu warfa goddun e mudun do be do dido ko be wonno yewtede do fi mudum ka tawata don yeyi haabe tanjini do joni baybe fuddama joni piede be fuddama barminede warama e mabbe bus inna e do aw hande kadi do joni non ko perto woni wadude anditen non woduno ben tawnobe no bitu bitu message joni natude do do
a felan do tinna mi anda parce que en même temps mi do do a jettu de consigne di do. OK ko andi ngolam 55 minutes. OK mi fal no kale jutu do moja kon mi andi mi wedi tiki do mi général mo jatan on fi watam perdu fi lon ko mi fala yewtu de on do idha qulu lil mu'minina wa laqad nasarakum Allah bi badrin wa antum adilla. OK comme fala wi de do comme fala yaltintinde o parti do mo Allah parce que e wi e yewtino nan en finalité on ide yiltitade non joni e fuddode den konko tawata kon ko addi haata e Allah no yetaade be konko be wadi don bonnere mabbe den konno non be yaltirta e mayre dun don en addori don andi gongol wonde ma ko en tubu rutto den ka Allah ndarten hore meden anden ko discipline do wadde warude dofto den konko wonade wiide don ko ondo no woni inconvenient non se wadali dun don on kon dun haano den gollite de ko tawata se gollirali dun don ko dun do wonata inconvenient on gogo do taw sabu ko nelaado wiibe ko yobe wado be yawiti dun don be sikki na dun do wata be wallinde be holuri nenyande nombre mabbe on be holuri victoire mabbe on sikugol mabbe ko dun don woni ko jonnata be victoire on Allah no neude en fu na kambe do tun andingol en ko Allah jogi victoire on ko kanko jogi bataille on o wi en enen ye wado tun ko yamiri en ko hedo den non kanko ko wadata ko be do no ronku be wadde dun don on consequence woni direct konko taybe waawali nantondirde hakkudeji mabbe konko tawata be waawali foppude be wona e goton tawasi wi ama sifler ndu wurtama ko dun do fu wadata inconvenient dun don on non ko taw gongol hande kadi be piyama do warama ben tawno be warita noge si be doftuno ko be wadi kon pol gangal hebo ton harana ha sattira non yeyi non ha hande kadi wodi bembe tawata yeyi ha yeyi be falama yiltitade sabu ko be wona so won sinede kon Allah non joni andini hondum id hammata tuma miijino yidi fala ebi wadugol ta ifatani in feddeji di minkum jeyabe modon an tafshalande yata ata on perde ko dun woni sabu dun don non be yilto wallahu waliyuma fi kala non so won sinama be wadi dum Allah kanyun no andi ko nafi gibe ari woni so won sini be dun non kanko non ka yurmegol mako ka yewtno den gonka fuddode wondema ko sendi en enen luttuben ko tawata enen se en bonni Allah no wayen anditande wondema yino tawa ko tagiri en kon wondema en faljay en fawnyoto e rabbindinoto kono non no bonnirden dun do majirden anduden en bonni ko e yiltito kamako o andine non be do mo andi be bonni ko kono ko wallahu waliyuhuma kanko ko o widdo mabbe ko wondi do e mabbe paske kambe be ardirno bernde labunde e paske kanyun gari mo andi porgangal iwa e mabbe wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun be gomdin be do no yobe fawo Allah be anda na ko be nafigi be woni be so won sinde do inna si e yiltaaki tum be warira en do goto goto en yutiri bawo taw ko do woni en nadude o problem do donc ko ene woni ko dabbiti dun do be da kambe harina hadu woni ka berde mabbe parce que seitan e fuddi so won sinde be don tum be resaisi si hore mabbe tinna be anditi wonde ma porgangal ko Allah jonnata be anditi kanyun kadi ko be foddi do ko be anditi onela do Allah do be wata wonde do ha goddum wadamo wala kad nasarakum Allah wala no jonno andintinde kon dum feddino onon tawbe ben hande do o yi kon ko on doftaaki kon ko on dum hebi on anditi henon ko feddino fewdo tawno ha yon doftino ke e kon ko woni on hebude do kadi cede on kadi non so wadi ko wiano don kon Allah sortino en 2021 ka tawno en sikkudo en yaltota 2024 o heuti e den satende de tawata idin sikki de do wonde ma yaltata e mum yiltito den do non kon dum jurbe ben kadi hebuno angal doftagol mabbe ko be wadi kon Allah non no andintinde be ko be hebuno kon wala kad nasarakum Allah pellet gondi Allah on o wallino on bi badri nyande yawno don badri wadugol gere mo tawno don on fonuno wa antum tayle den nyande onon azillatun ko on seeda beni on ala experience on ala yaw on uda on ala mbudi on ala equipment fusari on ala no denyande nyande kudeta on wadi enen be wonbe wolde do ho ko pinkaji jeru denyande felluno de enen fop wonobe dartade be gontuma alfa konde ha on kudeta wadi ko pinkaji jeru denyande jettuno de yaltu de ngetaro ko kure jeru denyande fettuno fellun ma no fentuno de hay hunde wadano ka kono piskare wadi no duaji bawo don en nati ka juure de wadi ko du'a kon don en fewtimo kanko Allah en hollimo Allah ko awa me yaltinde dun do en wadi ko hani kon ontuma Allah ittuno ka ittaino don o wadi tay ko toño ben piyata kanyun kadi toño ben hakkundeji mabbe ton be wadi ko be wadi don kon enen e yutum pol gangalengal lato
jonno be do kanyun kadi Allah no andintinde be dum kata wata se valable pour nous hande do o inni fattaqullah hule Allah la'allakum belajo onon tashkuruna on aray ha hebon on nafa ha mo tawata on yetto e Allah ça veut dire que so yi o yetti Allah on weltani ke mo se paske o mo ike mo don fino yo mo yo mo don doftemo hulemo fawe e makko kanko yi hande kadi o wadana yonde mo jere hata wato ko ma yetto mo ida taqulu jandotuma wonno da wi ande lil mu'minina gombin beben alain yafi yakfikum ene yonali on onon tawbe hande do berde modon lahiti on wuli on jibi ke sitay on wawa e ganyade do ha hande kadi ko desespoir on buri on jogade on tanginike de blendeje de men yido fu o organisation mabbe do fu koko be wadi do kon sadiba fu koko be nangi do fu ni ken kon fu koko be wadi koko dum do fu bedo me wata ganyade bedo fes bedo me yiti gitigo men gaynata fi bedo awa ko don kadi julbe be fewndi no Allah non joni no yetaade be ko honno waawiri be wallude cede on ko kanko jogi polgangal kabe woni yewto yede ala fento wonde o Muhammad mo don yiide do si goddu wadi o do na don kanko woni kanyum on tanke Allah ko nyum goddum wadaale mo kanko e mo jogi polgangal kanko e mo jogi ko inete kon kuton mo yewtude be do non o inni ay alain yakfikum ene yonali on espoir e motivation e yeta gol on yon wakkilo go cippiro do paske on gagnato ayya muddakum nde innete don wondema Allah addana yon ayya muddakum rabbukum wondema Allah on jomi modon addana yon bi thalathati alafin min al malaikati guluji tati malaikabe min al malaikati munzalina tawbe ko tippinabe enen do ni de yewtude on aray do ndaro lando so ngari on dari lando burbe modon ben ko wiyata tuba men nanuma tola wo bernde amen den de hubbitay si tawno hari de loyi de hubbitay men hebay kadi tama o men hebay espoir ko dum men yidi ndari golma felliti on espoir mo on don hebute non na min jogimo parce que ni ala altitude de mon do mi yeto on jango mi wadai dum do faddi jango mi wadai dum do madum mi wadi dum do madum mi do jogi ndi finkari non ko Allah woni e sabindin de mi longine konko tawata si mi yewti on Allah battinai ka berde mode wonde ma hi jogito den wota en lo wota en tajo wakkilo den se wakkili ken hebay pol ganga awa ko dun do kadi Allah wonno e wadde kanyum e malaika be yeta golbe o nombre mabbe koko be wadi on do fo wota mapping on na dun do sa se ne sonke des chiffres fi on dun non ene sika fewni do ni Allah tippina ni on do malaika be guluji tato dun do yonali on fi on andu ko non fo lata mi jite no malaika jo goto tun karata tippo walla wobe malaika jo goto jo non Allah wi'a do guluji tati malaika be ene dun do yonali on be tawata Allah tippina be bala o we dun do yoni andugo dun do tun yoni fi yo ber e meden den hubbu wakkilo den enen kadi darto den ande wondema waden tun ko Allah yamiri on kon ko lutti kon kanko jogi pol gangal o beydi si don non en andina nen da ko inni e idh taqulu lil mu'minina do en andi ko gomdin be wona yewtede do ko do maniere general ko ne wi no burda muslimino ton mu'minino ton taqi kanyun kadi no ton giden arde do non joni ben tawbe be ngibe mari non joni gomdinangal kulol Allah ngol tawata ko si de jogi ngol don kanyun kadi beidante o niveau mo wonno daada Allah non jonno holude difference on ko non in tasbiru sitay o woni munyibe e hore ka tawata ko gomdin be ben o munyike de tampere do o munyike o jogitike hore modon e koko wona don so wonsinede do yeta do wonde masiko yon dandu wonkiji modon di rekile yehe doge so yeyi ka ciudi modon be warata o so randi do joni armji modon din on daayi parce que ko non seitané warata ka hore mon fi yon dandu jawle modon den e wonkiji modon din in tasbiru si o munyike koko wona don wadede do o munyike kadi on jabal tawtagol be wonbe so wonsinde modon watattaqu on woni kadi hulobe Allah on andi wonde masi on yiltitike do on dogitum lette de Allah wadante on den parce que ara on acciti annabiyyo Allah on acciti nalado Allah on acciti dina Allah kan on wakkilike dogogol futi na wonkiji modon din e jawle modon den si on huli Allah on andi ko kanko woni wallowo on waya'tukum bedo haysitaybe ardirani on min fawrikum yeso modon c'est-à-dire ko dum woni haysibe ari be wadi on contre-attaque haysitaybe wadi on attaque mo tawata ko yeso modon hada yamuddukum haray felliti andon sabu koko tawata ko woni ben tawbe ko munjibe ko gomdimbe ko dartibe hore ko tawata kon Allah wallahi on don o fodino nane guluji tati
o dublay o nombre do on fi onu hande kadi ko ya muddukum rabbukum bi khamsati alafin min al malaikati musawmina ndaye do sabu ko tawata ko ngo beydani be do yugo ngol munye hule allah fawodon e makko sabu dun do allah hande kadi o double mise on ko wallata be ko non o wi joni na e 3000 mi wadan taw ko simi dun do fo ko fi on tabitu annon ko non woni ganyotobe mo beydi tan den do non ko non o wadi dun do ene ole dun do tun fi yo tawara o fala be weltinde kawo dun do tun fi ndalgol ko non o inni wa ma ja'alahu allah allah wadali dun do illa busra sina wewlingol on weltina on parce que wi berde modon den de lui o yi on sunike o yi hande kadi o woni affecté moralement o woni très bas no moralement on no woni très bas hande kadi ray adversaire on gagnoto on o wali dun don on illa busra lakum wal tatma'inna fi yudiyu qulubukum bihi berde modon den jaka en andi o cippiro ngo wonde e wadde do ko cippiro tawngo kanyon kadi ko mental ko cippiro tawngo ko psychologique arten do no e ko mi yetto en kon toujours kaka hore be woni en etapude kono ko berde meden dem be woni e warude parce que tuma be wadi sifadi do wo berde meden dem no lahiri no e loiri hande kadi en woni maybe ka wonkiji haysi wobandi meden dingi no darino wi ay no wuri sifa o discours mo bedo wonno e wadde kala ndaro do on do yi ko ino jonnito de be gonga parce que gonga ngare dareni mo tawata ko gonga seitani o ma wallude ndari ka o wali o le harno wurno o ma si anka dia wadi ko sifa dun do habbima yimbe sana muji din yimbe seitanuji din yimbe tonye bembe tawata na kambe heba tapolgal parce que ko ine wonde Allah ko ine wonde gonga hande kadi sabu konko wadda do nga anda Seitane iblisa gollitirima fiya yotti konko tawata ko dum one fala wadde berde ben tawbe ben fo ino woti di fi Allah kala ben tawbe ino dartana de gonga on darto fenande den a anda a woni on yotti nando ben gombe dartana de den fenande ko dum wadi ko e wattu ila modja konko wonde e wolde konko wonde e wadude sa volta ko mo ifanko o wi dum do on non hondum wa man nasru ande non fi kala walla wi o wada e ben do malaikaabe o watta be der ton ko wallitobe mabbe ande pol gangal na hay be malaikaabe wonde mudum goy na fi bayo jetti be malaikaabe watti hore na ben kanyun kadi woni wadde pol gangal wa man nasru pol gangal wonali illa min indillahi sina imorde kamako kanko alla al aziz on tawdo on ko o fooludo al hakim on tawdo on ko nyenyudo ya felande 26 le jangure dumaji din jaka si je m'abuse misikim do wadde ton l'inverse ya felande do parce que page din no di woni non misikidi yiltita la woni bawo plutôt que même on yeyira yeso c'est ce que je viens de remarquer là 169 Ok, voilà. Ok, voilà, il me tombe. Il m'a l'a dit que faire ou l'entourner en hum. Ok, 126. 127. Ok. الذين كفروا ويكتمون ما ينقلبوا ليس لك من الأمر شيئا ويتوب الله عليهم يغفر من يشاء ويعذب من يشاء ok ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يخشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتكم أنفسكم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر شيئا قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور قلومي دوانو فوت ورادنو دونك مي انداكو نمي غيردي دو جي كومانسي فينالمون بار لا فين كالين ماندو منكم يوم التقى الجمعان انما استزلهم الشيطان ببعد ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم ان الله غفور رحيم ايها الذين امنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لاخوانهم اذا ضربوا في الارض او كانوا
laukanu uzza laukanu indana ma matu wa ma kutili kondo mi dono fudo de fondo kami wadu no nanin so won sinande nen de onti gi wolta nden hara anda fewtu gol neddo on inna si o do do o yaltano si o wonno ka suudu makko ayido ko ko yalti kon ko dum do himmo dum do kon dum do no yewde nanen fimu alla non andini wondema ben tawbe ben alla windi e hore mabbe wondema ko be waretebe haysitaybe naati e der dun suudu karolando be woni e der on clotio tawdo ino tawna haka do on mo tawata alla hoddiri wondema ko waretedo o yaltay o fottay den chonkenje non o maya wala in qutiltum ande non sitay on warama fi sabilillah fi lawol din alla aw muttum ma o mayi la maghfiratun ko dum woni on barmito ha tawata ma o yehi ton tun sabu satende goddum hebi mu la maghfiratu yo andu ko hafuranede minallahi morde ka alla wa rahmatun e yurmede khairun bud mojjide mimma yajma'una buri koko yimbe be woni koko de do fa koko do yewti do fi mudum fo e jawle meden mari etage meden mari building ji ma dum do fu ma fo di chuudi karolani ko dum woni beedo mi do tori be tuubu mojja be rutto e koko be wondo kala kadi mardo sifa o discours wondo e wiide ka meden tuute bon hino fo no mojjirani en enen kadi foten e luttuben fota e nangu yaltugo ko discours mo tawata ko nafigi be jogino ondo donc anda abonni ay da wolde donc tawata anda bonnere mudum a anda maunugol bakkato konko wonda e wolde don wiugongol wonde ma ndi jawdi di wonda e hiwde do ndi hulanda do da wi'a gere wadata sabu mayri salida wallita gol darta gongol do salida addude alaaji fi yo darte ya andu koko wonda e wadde dum ko dum kadi nafigi be madina be wonno wadde ko dum heferbe be wonno wadude lo ingo so won sina be wonbe dartade wala in qutiltum ande non so waram fi sabilillah hera yo andu ko mojjere ma dum wala in muttum sitay o mayi aw qutiltum ma on ma way muttum o mayi aw qutiltum ma dum o warama la ila llahi ande ko faade allah tuhsharuna woni ko immintinoyte don dum do kanyum kadi ko andu dum fabi ma rahmatin min allah linta lahum walau kunta faddan ghalid alqalbi lanqaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala allah inna allah yuhibbul mutawakkilin in yansurkum allah fala ghaliba lakum ande si tawi allah woni ko walludo on ko foli ni on haray ala wawdo on folude ala wawdo on piude wa in yakhdhulkum si tawi goni kanyum kadi o loini on ko du woni so wadi on piyama faman dhal ladhi haray ko mboni on faman dhal ladhi haray kombo ni on yansurukum tawdo ino mawi on foli nde wawi on wallitade de min baadi yiko na mo kanko ala wa ala Allahi ande non koye Allah fali yata wakkal woni koyo faw al mu'minina gomdi nde be faw gongole Allah mire mensi sakanyuka de mu mwotja do wa ma kana li nabiyin watana noki nilado anye gulla latana nake kanyun nelado honde o fekki doto nde o fe nde o wadata konko tawata inako yame o man yaghlul kala on fuddudo wadi ko tawata hara inako yamira yati ora e bima galla konko dumanni ko o fuddi donko ma konko fevindi donko yawmal qiyamati nyande dargangal nam fayude thumma rifti yuwaffa yobe kullu yuwaffa yobe kullu nafsin kala wonki ma kasabat konko ki labbutuno ma konko ki faggi wa hum tawa non kambe la yuzlamuna be tonyetaki ko duwoni mo kala ko wadi ko hettai si ande do ida wadude din campagne de démobilisation ji ma dum din campagne de dénigrement ma argo so won sina yimbe be wiya ko koko be woni wadde ka réseaux sociaux ji de be sika ko dum do wata sans de mourade si addanta me hunde kan ma be wata hunde kan ma si de addata ka leydi do kala kon gonda e wadde don di post ji di wonda e wadde do di commentaire ji di wonda e wadde di faux compte ji di wonda ba mudum do di réunion secrète ji di wonda e wadde do fi loingol jama on démobilise be naba be goddungo ko ko wonda e wadde don ya ando a yoboyte dum do o nyande dalgal gal a toñetaake kadi ko wadda kon exactement ko dum hettata afa mani taba kala on jokkudo ridwanallahi welaye allah welti gommo kamam ba wa do atawa on tawdo o jokki bi saxatin e konko tikkinta min allah imorde kala o ma waaw yon don non kanyum kadi yo andu ruttode makko ne sokkode makko ne ko jahannama ko yite jahannama bi sa boni non al masiru wattande si tay on tika yite woni natude humbe do darajatun hum bedo ma dido darajatun ko nivoji ko njoddi ko nivoji njoddi inda like allah walla walla wono basirun ko yio mureni ko kala woni wadde ko bima ya'maluna konko ko yiowo burdo yiwde hay bima ya'maluna konko boni huude ko ko di reunion ji don do yide fewndo senerde no wadde fop be wombe wadde reunion secret ji kala ko be woni wadde fewndo conference ko onno be wawirta destabiliser de ko onno be wawirta wadde dum do fore be andu allah ino reni wala qad manna allah allah wonno mojjiki alal mu'minina gomdibe be
Ede ba ata tuma imini fi em mabbe rasulan on nela do tawdo min anfusim jeyado e mabbe yatlu alayhim tawdo inu jangana be ayati yi ayeje makko ne way zakkim o labbinira be den ayeje non way allimum andina be alkitaba defteren wal hikmata e nyen jangal wa in kanu haysino be latino ke min qablu ado dundo lafi dalalin hadi ko be majjunobe mubinim e majjere mubinim bangude awalamma asabatkum musibatun tuma non tawno hewti on de sattede sifanede wonde mudun do kad osibtum kad asabtum mare kad asabtum haray ande hebi kad asabtum mithlaiha haray ande on hebino kadi sibamudum qultum anditudon hebino kadi sibamudum qultum wiudon anna hada konto dum do wiwi c'est à dire de satende wondo do hande do ni de jibo di wiya ene ko ndu woni ko wadden Allah ko ndu wadi sitay kala ka satende de woni ko dum do iden nangalanda gol ko ndu wadi dum do Allah wonno jabaade en bon wi o huwa dum do ko gondon hebude de satende do de wondo e mudum min andi amfusi kon ko e modon iwi jabagol ko mi yuno ko ka fuddode ko hondun sennidirta hakkunde konko tawata ko tikkere Allah ko lette makko den e konko tawata kon ko kawral ngal tawata Allah wada e woni eprouve gol ma darugol ko hono gomdinal madan se sifa don do non wadi harayda andile bonnere madan den no ton anangi elanna gol ko ndu wadi dun do yiltiti hore madan wirda dun do tawa e jaka ko bonnere madan den konko taybe jabali wakila gongol wada konko nela do yetinobe ko dun do wadi consequences ji mudun din doni Inna Allah no Allah on ala kudi shayne kala hunde kadirun ko wawdo. Wama asabakum kala ko hebi onno yawmal taqa nyande fotuno al jamaani de feddeji dido pirgol fabirni lay ko yamiro e Allah ko kari go hoddirin dum do wadi wal ya'lama fi yu'andu non kadi al mu'minina gomdimbe be wal ya'lama anda alladina be nafaqu tawbe no wadde nafigi yaga kaka satte ne woni wadde do non sennidirte ande en blogger be wonno be wadde live ji pour tout simplement le simple plaisir des vues fi yobe hebo autorité fi yobe hebo ora woné kari no wadde ngo cippiro do kari no wadde ngo cippiro do e ben wonbe kanyon kadi ka parti je ben wonbe wadde cippiro gondo taw ben sattay tubbe démissiono be nanga wiogol kambe ko be neutre ma be nanga wiogol bom men me yi ella on do ko sellu marimo ma ko FDG marimo ma ko kari wadi wala do Allah ko nyande nonde sattende wadi don be non fuddo to yalto e gol nangugo wiogol he walli non fi dun do e dun do sattiri ni ni hande kadi ko be wonna fi waqila wa qila lahum wa anaba ta'ala wa ari qatilu wa don cipirongo fi sabilillahi e lawal din awid fa'u ma dum darte qalo be wi sitay be wi anama dun non law na'lamu simen anduno qitalan bismeden anduno qitalan do cipirirte lataba'nakum me walle totono donon bi fawta do kanyun kadi wobbe addobe commentaire ji do e wi andara min sitawno mi do wawno wadde dun do ma a sitawno mi wadana ma dun do ma me toujours nafi ganka ko mi wi on ko jikku mo tawata e dawa mi wadde min tigim do way wadde do jikku nafi gara mi anda ni no ka sara kam joodi dam do wadde jikku nafi gara mi anda ko dum wadi ko subbun hini den insin de kala hoyno fandi joda gongol nanga wiugol bonko o moyen do woni hebaaki hadi mi wada ma tanke duuda ka ma tanke dum do wadali mi wata wadde goddum ko sifa dum do kali nafi gibe wi ayno tuma be nodda e magol darto wada gere on ko yugol amene me wata de o gere do menen o gere tanke ko ni wona wadi de me wawata warin hande be wewto ma wonde be na ko si a wadi ri no ni menen men tawta hadi men tawta ma paske a wadali dun do a deray dun do a wadai dun do a wadai dun do ko jikku nafi gankako a reality be mari ko be reproche ma kon kono be wata o olde latabanakum si tawno me de wawno cipiro men jewtore no bawo me yame wado yar gono non be wata hum ben lil kufri e ko firango go yawmaide de nyande akrabu wuri be batade minum e mabbe lil imani di gomdi nanga paske si be gomdino be nangata no addugol din argument je din excuse yaquluna be bi afwaim ka kundu le mabbe ma laisa fi qulubihim konko tawata alaka berne mabbe wallahu allahu a'lamu kanko mu andi bima yaktumuna konko be woni sudude alladina ben qalu wiube be wi ambe li ikhwani musibe mabbe ben waqa'du mataybe jodi ke mataybe fala kambe yawde law ata'una sitaybe be nanan nomi o be yawde no be wado yawo gere ma qutilu be waro tanoke ol wiu fadra'u an anfusikum hurane hore modon ma darane hore modon al mauta maydenen ko du woni dare no hewron hore modon maydenen calculer moy ngidin fop no warroto woni kande juudi modon si hande o confrontation no wadirda si no fotirede da menen men hamberta dum men darde kono men dadirda en kuntum sitay woni ko gonga kon gongu en kuntum sitay on laati ke sadiqina kon gongu be c'est à dire ndare awa koko ndo wolde do fop ay jaka kono wata dandude kono andi kari yawno si yahano wabatano de mayde do siko gonga ono jaka idon andi no goddo dadirta mayde joni dande hore modon aw onon tigi wadengol lawol gol tawata onon ido way wadde konko hisinta o mayde de
Donc kala o wondo enango de wadugo lo sori emi aram do yide non di commentaire ji mum mi understand ko mi reni do ko be ni ko computer en train de regarder le live wala tahsaban alladina qutilu wa tasikku ben tawbe warama fi sabilillahi la wadina alla amwa tan ko maybe wa tasikku don de bal ko woni hakiga ahya won be ko mawbe enda rabbin ka jomi mabbe yurzaquna woni ko be arsikete dun do ko yiltitago ko mi yawtuno o ya ko minni ko fure ino fewti wurdo ino wiide mo ko maydo ino nganga mo kongugollo ba bal ma farihina hibe welti non kabe wona faggede ton kanko o wali do wonki makko gin kanyu hewto ino ka Allah dun do kadi ko munyintingol weltina be ngure makko ne harabe burtali wullugol pandi parce que dun do be buri hatte jinde yobe ando o yanando be sahidi do farihina ko be welti be bima ata on konko okibe Allah jomi mabbe min fadli morde bagoral makko wayastabisiruna hibe wewuli la billadina din ma dun lam yalhaqu ben lam yalhaqu bihim be tawata jokkali be taw tawbe min khalfim aw mabbe Allah khawfun alayhim wondema duma suno alanaabe kulol alanaabe duma la khawfun alayhim wota kulol wonu e mabbe hebugol lette manato egol yite wala humina kambe kanyun kadi yahsanuna woni ko hani sunagol donc en andi o wali do mo o fewtini o kamera no yawta didi woni yewde do fo mi ratano personalize gol debat on wali do don sin wawno mo yewtude indi o wonno mo yewtude do o wiyaino mo am musiddo an dariido non ya anduna woni dandude horema koko hebi mi do ko min kadi na fofere yan hari Allah hoddiri gal do kural hawraye yan sida anduno non an kadi a dartantono lan fi kon ko hebi mi do wata hebe ya anduno min ande kam mi woni do ko mi hisudo paske wonki anki woni e den nokkure de tawata si a anduno an kadi a wakkilo tono fi ya imo arata wala do paske min kam mi woni do hande kadi kulol ala e hore yan ninsa kadi alana lan suno alana lan paske mi hebi ndin joddi burde mojjude ko discours o do waɗanede wondo e cipirde ko discours o kadi do yeteede on mo tawata musiddo mudum dolama hawrama e mudum mi precise dum do non mi yewtira dum do fi incite gol yimbe ben e yawgol ware mi andina ko mi fuddo yewtere nen ko hollugo stratégie mo nelaado watno on kupugol vivre jidin e kon ko tawata kon e wi wonu gongol ka cuudi mudum salo yaltugol boykota be wonbe wiwde don wonnama pay koy koy kuda yaltu ko fino be yaltira be yabe yeyo ya mayno be yaltira be yabe dabbo ya ngure mabbe seki e normal kono ta filu o dasi da mari moye ngomo tawta da wono wadde on don o dada wastabjiruna bi ni'matillahi wa fadlin wa anallaha la yudhi'u ajra almu'minin alladhina stajabu lillahi wa rasuli min ba'di ma asabahum alqarh lil ladina ahsanu minhum wattaqu ajrun azim alladina qalu lahum an-nas inna allaha qad jama'a lakum fakhshawhum ngaldo ayewal gido fulbe no yidi ngal yewtude modjano yidi ngal jangugol fewndo ka yimbe fuddino mo yetaade dogu yaltu lagine e be banima goy o hebuno din alertiji nyande go yawno o wadi live o yewti o inni alladina ben qala lahum be wi anibe annasu yimbe ben inna alladina ande ben tawbe ino dabbitude on kadi jama'u lakum be haldani on be fotti fakhshaw mule be fazada on konko be wolana don on fi ko be wadirta dun don fi on andu strategy nde nyande mum holli on don kabe holli o 300 blende kabe on e wiide don j'ai peur et tout ça ko di do be woni yeyude hande do strategy de peur mo be feroto e meden ko metodo tawdo na hande o fuddi ko mo ne yewde do kon o hebino kadi wobbe go ado meden mo tawata c'est la même rangaine c'est la même racaille c'est la même stratégie mo be wadata argol inna bon be addi blende janani be formi be do nani be moddini di kasseuji do ni be wadi dun do be décidi be windi inde maada nen da tawa be nangete den dun do fou ino tawa stratégieji di ben tawobe ko hulbinobe wombe gonga wadata paske be andi si be hulbinali on be wata on dolude si be hulbinali en be wata en folude si be hulbinali en be wata hebude ko be fala kon ala no wi alladina ben qala lahum be tawata wi anibe annasu yimbe ben tumano wi a yimbe be wo ko julbe hefere be fou alla strategy makko no yewtirta no so wini ya ayu alladina amanu don ko gomdi be benton so wi ya ayu annasu ande ko gomdimbe heferbe nafigibe fopino tawa ander dum jonnon si ben yimbe tawbe no jilli dum do fu ariwi inna nasa wonde ma yimbe ben tawbe ben don kanyun kadi julbe heferbe nafigibe ko na nafigi kadi jama'u lakum be fotti be wadi reunion secret ma be fotti no ko gobe yewti andu wonde arowo yeto ma dum on o famina kanko aray woni wallugol ma o famina woni kanko aray woni hisingol ma aray woni dandugol ma a reality sans le savoir ou parfois aray be andi tigi par complicité aray be yeto onti ko dun doydo be be ngure ma den ko dun doydo be wadugol ma ko dun doydo be wadugol ka golle ma ido fondi be wolama jonnon Allah wi hon dum ben tawbe ko gomdimbe be
ko be woni wiide don fazada dum don be ina hule be fazada dum kon ko be wolna dum beedi be imana ngomdi na waqalu be wi'a hasbunallahu men fawi ke Allah wa ni'man mu'i alwakilu fawete do e mudum dum do ko strategy mo do wadde jogade annen na ko ko wonde e hulde ko dandata en inna ladina ben kafaru yeddube lan tokni anum nafataum amwalum jawle mabbe ni wala awladu minakari bibbe mabbe minallahi e Allah shay'an hunde si yewto yilette makko den ari dum do nafataabe wa ulaika no ben non ashabun nari ko hombe woni himbe yite ngen hum kambe fiya ka yite ton khaliduna ko lutto yobe ton senere de do namere mi wadi hande o bayana do fewtu golbe goddo no arde wata wolde avec exactitude ko no mi wata wolde kadi ko no woni warude mi wata kadi wolde ko mbo ne wadude kami woni do kono fellite hay si pellet ala na tagado kono fellite sen fawike Allah en gomdinimo en doftike ko woni wiide ko ido yewti be julbe do fo annintini be ko hebunobe kon e sattende o annintini be ko be hebuno kon kadi fewndo tawno hari don be hebi pol ganga kanko wadudo dido on fop mo wayi wailitindirde non do en quelques fractions de seconde ko wonno hoyende ko mo wayi wadde sattende ko wonno sattende kon kadi mo wayi wadde hoyende oyini mathalu ma yunfiquna fi hadhihi dunya no way o ko be woni jettude do fagga itta dimbudi mabbe do di dépenses di boni wadde do fo korompugol yimbe yobugol be soldats be do fiyo be o mo dorain kamathali rihi no wa hindu fiya e mayru sirrun do nduluru kottinuru asabat ndu tawata ndundu hewti harsa qawmin ngesa yimbe zalamu tawbe be toñi amfusam wonkiji mabbe din fa ahlakatu lanki dun don koko be ne wadde do ho be moba ina wayi wa konko on tigi wadata don kangesa mudu ngatawata nyande go hendu arandu tawata ko nduluru wondudo e ko tawata bonnay ara lancha dun do wa ma zalamahumullahu allah on to nyaari be go koko hebi be do walakin koni amfusam wonkiji mabbe din yadlimuna be woni toñude ko woni yanoyde do ko nge senerde kala ko hebata ben tawbe wawbe dum woni ko be civil woni ko be militaire yo be andu nyande lette Allah de nyande tikere ngali ndemo waylita ko waylita ko wota be daro yo be fewto ya Allah do be nay Allah si men andu no me wattano dum do Allah boto no men seeda ma Allah wadana no men o sindo ma dum do oye nden nyande dum wado ya yo be andu Allah to nyali be ko kambe toñi wonkiji mabbe din sabu ko kambe ronki doftade Allah ronki fawade makko wadi goddum go ko tawtana dum don Allah yamiri aw den nyande non sidun do wadoy yobe ando ala ko bore ya ayu Allah dina ko no be amanu gomdi be jonno mo fewtude yimbe be tawbe gomdi be la tattakhidu watan jokino betanata min dunikum la yalunakum khabalan waddu ma anitum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa takhfa sudurum akbar mi fala yaltinande do jikkuji tati di tawata be wadi din di tawata Allah no lude be en tout cas ko tawata kon be ronkinan nantondirde دخلوا أدوا عليكم الأنمال وقل ما أدفوا بربكم وتمسدهم وحزنتهم تأسؤهم وإن تصبهم سيئتهم يفرغوا وإن تصبروا وتتقوا ولا وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط وإذا غدوت من أهلك تبوا المؤمنين أكلوا دوارهم يوتنهم ثم طائفتان ولا كل ولك باكوا دوارهم ونجنبوا لهم ثلاثة آلاف من المجلس يوت عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون ولله ما في السماوات والأرض يغفر لمن يشاء سر أوكي الذين ينفقون نالوا قد خلت من قبلكم سنن فسيروا إلى الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا الناس هدى وموعظة للمتقين ولا تهنوا ولا تهنوا ولا تحزنوا أنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين إن يمسسكم قرح قد مس أيام وتلك أيام جابلوها بين الناس الذين كفروا أم حسبتم أن تدخلوا نار كذي كتاب منزل ومن يرد ثواب الدنيا ويؤتي منها وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير يعفي وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا Allahu mawlakum wa huwa khairun nasirin ya felan do moja non ko moni dabitude kon ko hollugo gol si on tigi wada ali ko hani kon ko ndu non ti yanoy tay mun ko ndu wadata kanyon kadi mashraku billahi ma lam yunazzil sultana wa ma'wahum an-nar wa bisa mathwa zalimin laqad sadakum Allahu wa'adahu idha tahsunahum bi idnihi hatta idha fashiltum fala wa laqad sadakakum Allahu wa'adahu Allahu o gongi nani on fodore den idha tahussunahum tumatayidon soudebe idon pirude mabbe bi idni ko dum woni don piyabe
hatta tumatai hidon piude be non hidon dolude be don hebude polgal e hore mabbe no fodirno no wonde ma heba ngal polgal hatta hatuma non ida fashiltum fuddi don perdude watanazatum ko dum woni pugondirdo ronko don nantondirde hakkunde fil amri e fiyaken wa asaitum ronko don doftade min baadi bawo ma arakum allah on hollude ma tuhibuna kon ko yudon kom o parti do ko do mi duwano haye insisude mo moya parce que fi on non pigi tawoji din adda e perte net don no taway majji on non hola gol hore mudumo excès de confiance en soi bonna yontigi dun non ko ndu wadata tuma yiwda hebi ko falada kon hande kadi fellita wonde mako dole maden ma nyenyal madangal ma wakilare maden din holluma dun non alors que non ko fodore de allah wadama tuma no yiwda dun non ko don non perdi din fuddanto ma parce que fi on non ko non hikoyta don wata nazatum fuddo don non hande kadi wenjude fuddo don non hande kadi serdude ndaren do non inyo mo jogino de ngon fewdo tawno ari senerde no hore mede ndaro en non bay hande kadi o kudeta wadi ko non non fuddo de hande kadi sertoide fuddo de non hande kadi yugol vision ji different di fuddi de ngebude position ji different ji fuddi de non ana attaque dirde hakkundeji mede ko dun do non senerde yuno ndari tawi jaga a contrairement ko be sikkunoide nantondiri ko jaka en nantondira jakay de wengi jakay en fotta jakay de mari divergence ji 1h38 minutes ya felando donc watanaza atum fil amri ronku don nantondirde ben tawno be yetano ma wataw yudo de ko sattibili woso yime warama wataw yudo so yime warime den folode wataw yudo be yetano be dun don be podo ndiri wa asaitum be woni kadi be doftay ko be wi'a kon consigne mabbe jonnano on e hore ko be podo ndiri kon yahen be yoyta yow be sakkitori finalement ronku gol doftagol min baadi bawo ma arakum allah holude be mato arahum arakum ma tuhibuna kon ko yidno don kon min ko min modo mayuri du dunya ben tawbe no fala ngurdan aduna tawbe men kambe yisifika be yaltinen tunge bangal yo be holle tungande kadi pos yidi yo be holle nomination jidi no wodi ben tawbe ko dum don be fala min ko modo mayuri ben tawbe no dabbude al akhirah ta ngurdan sakiti dan an tawdan ko be korompa wo ko be hollawo ko be tudinirana wo il reste ferme e position mabbe quelqu'un so a gebal ngal wonda be jonnude bay tumbe reni ko a bondo be reni kanyum kadi nay gomdinal wonda be reni ko nday wadde ko nako boni be do kanyum ko gurdal lakra dam be dabbi thumma refti non thumma refti thumma refti kontum asaitum fashitum tanazatum rabbuna minkum ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفى الله عنكم والله ذو فضل على المؤمنين اذا تسالون وتلون بون essentiel musique mi yoti endo o yafoto hande do je n'ai pas pu adugol live on mi fale non mon non o yafoto lando moja no mi wiri non hande mi dadda nay woni ko mi yewto tay kon jango ko tawoyta kon sim yewto e jango mi yaltina nay ending elaje din ereji wadudi wonde wadde won be hewti toyde mi rabbinde nan non yewtere den do di 15 minutes heddidi do men do 15 minutes trois informations di mi fala yon hendo première information on e yi ko fe ikon iran do andi non o parti do wobbe yida tam ko no mi yewta e woni ko mi fala yen yettu e mudum tasakuye service no do wiete do Mossad mo tawata yi ko wadi ko Iran ado taw dun do wadude taw ko helicopter wal tawbe ati hawrude mum yewta ka circonstances de ngal helicopter wal yani kono koy kufuno no wodi kabe huuli mi yiltitando en non en histoire on Mossad ko non be ati wadude mi yiltitanto en mudum warin mi ala juuti de on parti don hande mi tiwaymo o yi ko wadi ko Niger do bay ku o wadi yiden andi rowani kadi harimdo yewde fi Niger ka tay mi yi ha mi galdi e wobbe tawbe yi ali ko mi falano yi e ko ngontuma yi ha be radi France Niger France yalti France non harra no mama ali rada ma kay Burkina be sakito yaltu golla me kondum ma pinno la min e ko mi yuno ko fejji don ko kay yi ha american be ben kanyun kadi holla lawo gol kambe kadi be nayo be yo American be ben kay yaltono Niger mi sokiti goddum mi memmini service jidi mi andi dingino wayi humpitude
mi hebi kabe humpiti mi ontuma ko tawno mi watano fenyinde paske wodi be mi yewuti be tawata no gasa si be aro yo live do be arabe commenta wani mi deplasi no rawani do golta konto honto mi minom yeyi fi dun don kono don andi Burkina goddum fokkito no waddugo Burkina wa a peu près si fa o periode do no mois de septembre plutôt mois de septembre octobre pour être plus exact parce que mi do anditi c'était après septembre goddum fuddi no wadde Burkina ka Ibrahim Traoré noddi sifibe be immi be ari be dartani mo ontuma be yiwobe 18 kon ko fokkito no don kon kono si on wattani la gibi ka tawno français en fuddi ke yaltude Mali be rada maton be yalti kanyun kadi Niger da inama hande kadi ambassadeur on do yo yaltu be inna ben ko tero be fuddi memminade seeda kon dum feddi fi on famu yewtere nen parce que mi bangintande moja fi argol installo ben yaltube don e pi de misal si be arduno avion je jeedidi fi hotugol mabbe ko avion je nay hoti fi yobe arbe installo idin bazi di tawata nombre mabbe on beydino par rapport e premier installation on si tay ko avion je jeedidi addunobe ko avion je nay wawi be natude do mari hakkilo on famay kon do waduno si tay ko hoti kon no fandi buri ko arnoko dum do mi do ande waway famode de yewtere do o yi ko feji kon de balde do mali kon ko ne feji de mali kon o yi senegal do kanyun kadi nodditi ambassadeur jo mabbe ambassadeur jo ukraine non pour être plus exact parce que on ino wadi batakur ndo tawata eden anditi consulat ukraine on waduno sifa ndey yewtere fewndo gere on fuddi pet on sila consulat ukraine wondo senegal on consulat guinée on en réalité wondo senegal on o winduno lettre o fewtini lagine o inni yo lagine soutenoube fewndo gere on fuddi pet mori sanday den anditi on tuma rappelono ma lord kon ko watno don ko moni yewde on do non mi yeti ke on ko keneli didi no fokkiti ka sous région non do yano yurde senegal do yano yuridi e di pays di sahel da no arde fotti ta nokugo ndun don non hendu ndu hewtay kadi lagine mi yewti on nanen da min ni goddun no fokkiti ko mi wata on yetaade do konturji mudun din fo mi yewti ra on dun do non fi yo berde modon hubutun fi jonnugo lon espar jodo don fallindro juddem parce que mi tawi kadi dun do no tawa din ellaaji di moni wadde c'est dire mi yewtay on telma mi jonna on espoir ha inno ngande kadi may walden dano den saba ko wadata kon waday ay se wadali ay fuy c'est une grave erreur c'est justement l'inverse mi onion e yeta di hande do o yinda nyande ko mi arno haym do suni mi do monia hande do fellite ko mi welti do mojjari jodi yeso modon do kon do no welti nimmi ko weltande de tawata nande complètement acquis de wonali acquis parce que mi gaynali jonne de information jidin fou fimu mais tendance on ko do woni e yahude jango non mi detayana e modja e hakkil mi yewta en fi on famu fi on dum hande do ni ko mon e yaltinde ko mi do fewtinde modja parti UFDG on particulier mais en attendant di transition di tati di on do ngiide la di nati difficulté njano pourquoi hore mboddi ndin ki la Russie gibi mois de mars fejuro do boycott économique wada do hore mabbe o gere tawdo do be nabimo do pendant 2 ans gere on ina wadude parce que de ngandi ko février 2022 gere on fuddi hiden nato de février 2025 gere on otan on wadi mobilisation keso mo tawata be annonce salimo officiellement mais ni be mobilise 500 000 hommes kam otan sur tout le plan international ko moné wolde do ko non o lobby jonni mi o information mi yata e mako buy mi jonna e woni NDC di tawata CNRD no andi di goy be force de don situation on do o periodo do tinna do be fala wadde ko be watta kon tinna do yo ndun hendu don ar hewta tawabe on dun woni ndun hendu so watta ni la fawndo ni risi no yawde dabba aliye be hesobe no yade dabba ballal
pour la première fois o yalti outil yalti risi o ye o yidi e kore o yidi e shin o yidi e aliye be heso be woni dabbirde ballal no mi wiri non welata wobbe godo ko moni yewde ko parce que be alalan hedi torde hakkil ko moni yewde kon na na ko importimmi ko mo mari gonga ko mo woni ala gonga na dum woni yewde do fi mun ko importimmi ko conséquence on e hore lagine kon dum ka maw pipi woni e piru de fo enen ciofe de lega kon no wawirten dadude hara maw ba e wota tipale meden yabay ko dum woni yewde do fi mun mi fala non panafricain be be anda ko panafricain jusi ne rencontre ko moni yewde do kon ette hakkil e communion e yewtade do kon mi avisa en do yo hewtude hande do hino anda risi jiungete woni ko wona be jiungede ko dole no njane risi jogi sina do be atano resistere dum do fo risi non kanyun kat bayno andi jiungete woni kanyun kat no dabude wallo be be fino cippiro ngombe waawango folirde jonnon fellite 2024 do échéance jino wodi taw jino taw ay mudum possibilité yo lamungun sansu sengo États-Unis donc c'est une course contre la montre mo Israël woni wadde mais mo États-Unis kay woni wadde be tawata en wodi kabe yubondir kambe dido si ko kanko Trump ari kalamu gere mo be memmini mo tawata fayda be woddini mo ce qui n'accepteront pas à mon avis waawonde parce que ko mabbe lannito dum do be gere kadi be wadata di manipulation ji be wada ha holle polgal hebike so watani la Netanyahu ko dum wadi do bay tum pression wada ma hore makko inama gere on ko lanne be yi à la vitesse supérieure par rapport et konko tawata jonnay mo koddo popularité o justifie gere on o waawa kadi moñintinde be fi jogabe be ko moni on yewde do kon famé di géopolitique di moni on e jondedo fi on do moni on e jonnirde fi en andu difficulté fokki tan do CNRD e ko honno non si en dimbi do tum mangoy kinki bendi mangoje den de futtay sen dimbi fewndo do jango be burta en jonnude détailsji par rapport e koko moni wolde do mais jango ko mi yewtu fi par rapport e preuve ji ko moni wolde kon lagine do mi jonna yondi woni sur le plan mondial idi moni en yewde do changement wadi ala tete ka otanton be nomi goddo keso mo tawata mo jonna feido route ko doa wadde kon be beydi budget mo kala re aussi pourcentage mo doa participer don impeji tawdi nin sengo ka défense ino doa investir sur de 1% mo tawno be ala no respectude 1% don be forci peji din foko do wondo yide ngi récession wi ma do ngi inflation wi ngi wonde ngi mon fewndo do c'est parce que mbudi e taxi ko wonde hebude kon fo ko don wona nade de fi engrais participation kala wondo mambo otano do wano yobude 2% e budget ma kon o versa din non hari be ala yobude dido be forci 2024 do peji burdi din yobi parce que be préparo de on gere mom yeti onno jonnon o gere do konno be woni wadude non seulement be salto to woni cialdi wondi din fo dowde risi kala wondo aliyejo mabbe be gera be affaiblissina ontigi hara ontigi hebay ka hilno fiyo be mankir kanko yo mankir mbudi o replie hande kadi soldat be makko ben o artira be ka from makko tigi tigi parce que o immobilisation wadi hande kadi non kala ka o retiri soldat be mabbe kambe kadi no wodi be be jonni goddum yo ben don kanyon kadi hebu no wawa arirde heba dole re je ne dis pas plus que dun don sengo don ko mi jonnata on don tawndo non so yu ambassadeur yo wondo on Senegal do wi'i yo be ya wallito be c'est dire yo Ukraine ar wallito fuit wadi kon ko be wadi kon maliyen be bende balde fekkinode do o gere mo yudon do be holli be yari be nangi soldats yi be Wagner ko nanditi e mudum na kanyum wombe ben tun ka hodo don be wombe wadde dum adon wombe dartade ben tun na ben tu wadi on gere Ukraine kanyum kadi fami si ko waawu hebude dole yaha e fermana be kambe kadi ka be woni jassude to be heba jawle mabbe den jawle de be woni yeyde be waawu wadde gere on donc kambe kadi be arino joni e front africain on donc ko be fala en yetaade fi ko rabbiri ko non gere no fokkiti wondo e wadde der Afrique mo tawata conférence de perle n'est pas loin de l'Afrique fewndo do ni fino yo famo mo yakko moni yewde do ko ndare ko fekki kon entre France et Maroc et Algérie gentite don ambassadrice marocaine jo wondo France on yewtere ndo yewtine non fi front polisario
ko esti ki don ko wonde ma le monde évolue et que général joni non désormais mon kala no dabbu de positionnement colonisation kesso ino fokiti wondo e wadude e der mondo on fo on colonisation motawata wolata inde makko ne ko honno woni e wadirde ko kawo wana créer e pays in pays tawata hande kadi de dabbude on wallo ma fiya hettu hore ma on ardo non walluma don ha hettuda hore ma o wallete woni a condition ke o jodo to woni kama don jonnama goddum colonisation on ngare arti epidemie sal fi on famo modja kala ka tawata mali burkina e niger radike kanyum français ben ko risi be woni arde jodo don dikta ko on woni fejjude don tawa ko kambe desitata ko hombo warete ko hombo wurata kambe desitata ko hombo lamoto ko hombo ni lamotako colonisation on ngare arti fion dum tanke putto wadali andi leydi dom ben dom be jodoto dom e ko be fala ko wadata dom kella nem be kadi non e hore dum dom paske sikke ko kambe woni e wallude alors que non ko hore mabbe be woni e wallude ko moni wolde do ko fi be panafricain be sendire be anda ko moni wolde do ko na contre mabbe moni yulde ko feji moni be presentant de ditawata il faut être aveugle fi wata on ti waw yude din dom jonongi don anditi Senegal lo fondo be fokkintini dabbu gongulamu be yuno France yaltay be golli firdon do ha be forsi français be nga français be jabi wonde mabbe ari be sansi discours mabbe on be yewti de yewter ne tawata be holli wonde ma lendi si ko ndi evolue ko ma famo tire jonno nane mi yewti en fi Maroc mi yewti en fi Algérie mi yewti en fi France ande non contexte mondial on fondo ka géopolitique ka géostratégie iverji didi wadi ko tammo wonden sutade do ni mo tawata européen be ben fi bama gaz ko be chauffeur ta tuudi mabbe din ko prix électricité on jawi mo tawata non hande do compar hasard Sénégal découvri ka nyun kadi wonde mabbe mari di réserve yi don fo be mari di richesse yi don fo ko dun don no wadi gere on Niger parce que on pipeline do ado rewno de on gaz don waro wore wadi impeji no ya yaltitro ya Maroc iwa Maroc don on nato Europe parce que ko Maroc woni gal dambugal ka dun do wata rewde si Maroc fermani hande do Europe on projet mo tawata do be yi ko don salima be on wonata be tayyo be subo habidugol e Algérie be weldida e Maroc andi ton no ya quelques mois hari tension no entre Maroc et France kono be jodi ka sanction économique be ndare be tay yo men subo si men wadali kon ko tawata entreprise jam en français ji bon mi daro wado mi ala jonno dum information buri dum do jango fala do humpitade o mi explique kan dum do moje yoro jango sala jeb mi hada wado no mi wiri on non yafo do lance mi yewti do ko tay welali goddo intention mo mi jogi o e mana fandunde ande wandi ngolon ha honto senere de gayni lahude ha honto senere de gayni yanude e ha honto non kadi o méthode mo wonde yewtude do fi mudum ko efficace ya adirani e goddo côté économico kala mo dedirda ka côté économique mondo on fewndi do mo kala no dabbude ka hebata di mbudi hara population mum on hegaka hara population mum on welaka hara population mum on golle mankirali dum parce que ala ko buri hulbinade e dir leydi wondi développé tuma population mama wata jettinde fi finkari fewtina e mudum be do décide yaltante e yi fe on do ni Nigeria tigi contestation ji wadde din don ka o yi be fe on do ni be felinide do jama on famali fe on do ni lando si da fala ito e mu Jupiter adda fe on do ni crise économique mondiale on do origine ji makko din sa date de 2014 no mieto nono pendant 10 ans le monde est en train de tipagol yana ka leydi o do non be décidé o 2024 do lannatara be jawtinali inflation be fokkiti jawro egol kado andi dun do wonon andodo géopolitique moja andi kadi humpiti goddi go andi économie on to fewdi donc rebattage cartier de nati wakilo den non jango mi yeto eto en do gondoji goddi tawata CNRD fala ko yon andudi si on hendi ke din don non hande kadi en fop e yeddute tay ko ko wonde wiide do méthode meden sattay goy wadu golmo kono se wadi mo yey ko mi wino kon ka dofta go se wadi dun don tu yey battani mudum بترك الله يحاولين تين سواب ويون بالله مرين اللهم أمين اللهم صلى الله عليه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته جانغو 20-30 إن شاء الله تشاو